bandiraɓe fulɓe mbawɗon wonde kala e nder windere he mi salmini on haalta mon ɗo mino Abbas manal Abbas Dia e Ndindoru TV e wondude mana gandanɗa hoore maɗa e ballal Ibrahima Kane katanteñol gorko mo Agnam Yeriyaɓe e gorko mana gandanɗa hoore maɗa mo Dara Halaɓe hono biyeteɗo Amadou Aliou Sy gonɗo to RTS radio Matam. Oɗo vidéo mo jogorɗen darde o walla mo darde hen ɗo o fiili ɗum ko Amadou Aliou Sy o neldi en son ciftori ko mobare mawde wannode to e nokku men to wiite mana gandanɗa hoore maɗa nawel noon ko Sara Matam wonande ɓe ganda oɗon diwan ko huɓere nde ganduɗa yanno toon e yimɓe e pi ɗum ɗon wanno ko tamanade de coupe du monde Afrique du Sud e beele mawɓe yimɓe ene gonno toon ene jooɗi e less huɓere ene daara football ha Allah waɗi mana ganduɗa hoore nde ɗo huɓere yani e dow mumen fodde wonde sappo e goho o cankima hen ɗiɗo gañima hen te kadi ko hunde nde ganduɗa ene yurmini ha fakki ɗum ɗon Ndindoru TV wi kañum sellata ko ma yaha hen woda ko waɗi hen sabu vidéo o heɓanoma ko ɓooyi kono ko joni mana Allah hoddiri yo mana ganduɗa hoore maɗa yo yetten sabu mbiɗen Ndindoru TV wonirani ɗo tan wadde tarik walla haalde pinal fulɓe walla haalde goɗɗum woniri ɗo ko foof kala Fouta e wadde sensibilisation e haalde kadi wadde dénoncé so tawi on ji tigui nde ɗo huɓere nonde moñorini on pamat tigui maadi ndi tiiɗani sabu ɗeɗo jamɗe e oɗo sima no rendinirani wona hunde fewde ɗum kam ko wasiyade yimɓeɓe onon ɗanniyankoɓe joom kalisaji yiɗɓe hodde toon ene maha suuji étage wona mere mahata ɗum sa felliti ƴettude fodde wonde nogas walla capanɗe e tati million aɗa waɗa e nder huɓere ya toon tigti hay goto marata huɓere ene yana e dow mum neɗɗo marata huɓere ko ha sakko less to kañum e ɓesgu muɗum welto kono son daari ɗeɗo ɓoɗe on daari ndiɗo maadi on gandat tan ɗum ɗo kam waɗirano ko yo tiit heddo noon baɗɗo o ne wawi taw o anda walla taw ko doole mawɗo on tolni walla taw o waɗiri ko jumre ɗum kadi wona enen ñawata ɗum min kam mi wasiyade Ndindoru TV wasito yimɓeɓe tan ko soɗon piile no Baba wini piile mo ganduɗon garɗo e moɗon aɗa felliti ƴettude gurdam ma aɗa resdamo saabu ko fadi o huɓere sa itti a hokki ɗum maçon yo fewne ko gurdam ma ko yumma sakko tan ko debbo ma sakko tan e cukalon maɗa a waɗirani ɗum yo yanema mbaɗirɗa ɗum tigui ko yo tiit yimɓeɓe nde wannoon enen Fouta wolko gondunɗen ha hande ene eɗen kaani jokkude ɗum kono noon eɗen kaani kadi yurditade saabu en gona yimɓe jertotoɓe confiance mo joguiɗen tan e hoolare neɗɗo ara yetto guitta fodde wonde mana ganduɗa hoore maɗa huɓere ma no mbirumi ni dokka ɗum yo mahane te a anda omo jogui gandu oɗon hattan a anda omo jogui oɗon mana ganduɗa o ngalɗon gandal guitta totta ɗum ha ko foti e étage bandiraɓe ɗum ɗon yimɓe ne kaani yurnitade e ɗeɗon gueɗe sabu ɗum ɗon wona teɗo huɓere tan to nawel ɗo fuɗɗi ɗum waɗi e guure kewɗe e nder Fouta ɗum ɗon noon so tawi maçon ari kanɗa ko andude kanko holto immi hadema haaldudema ko e hol kuɓeje ɗe o maahi e guure e kuɓeje ɗe o maahi ɗe hol battane mumen holno ɗe jewtiri holno ɗe janiri wuuro ngo hani ko toppitade ɗum ɗon waɗe mana gandanɗa hoore maɗa dariɓe toppitoɓe ɓeɗon maçon eɓe so tawi ɗum waɗaka an kam pelliɗo ittude kalis maɗa hokka maçon o aɗa hani waddudema ko yo jarani yaade ha to laamu ciñi noon toon kone wiye contrat ɗum ɗon foof eɗen kaani hakkadi ni immade emi hoolimama tan mi hoolimama guitta kalis ma dokka boobo ngendi walla mana ganduɗa hoore maɗa Gallo Demba Sow mahanma huɓere yaha quelque temps huɓere yana walla huɓere yuuta walla huɓere siya a yirta joomum walla sa yiitum sa wini dimbina balaɓe ɗum ɗon yimɓe ne kaani immade e ɗum ɗon so tawi ɗum ɓenni ndeɗo huɓere so tawi on daarino no mbayni ko ngaalu tigui boni ɗo pittali boni ɗo henne kadi yakare mawni boni ɗo saabu ɗum ɗo ko kalis kewɗo waɗa e nder muɗum ɗum tagui mi wiide bandiraɓe ala ko yimɓe mbawi fawtude hen so wona tan kala bawɗo darde vidéo o ko yo wat ɗum e haqqille mum woto dardu vidéo o tan ni ha gornam ne yurmini gornam yimɓe ma hen ko heeɓi ndeɗo huɓere ko ne wawi hebde huɓeram ene wawi hebde huɓere Samba ne wawi hebde huɓere Demba saabu hoddiro so yettima ala ko neɗɗo wawi hen kono noon kadi hoddiro hade mum arde ene woodi goɗɗum ko sakkere hade hoddiro ngo arde Allah tottima jawdi Allah tottima pinal o tottima gandal o tottima foof bandiraɓe saɗa waɗa hunde kadi aɗa hani yurnitade ɗeɗo kuɓeje ko Amadou Aliou Sy filmi ɗum yo bandiraɓe darno ɗe mbayni ɗeɗo kam wona kuɓeje janɗe ni ko kuɓeje tigui mahaɗe galleji joɗɗi gonɗo kono noon ko yimɓe ɓe tan ha haqqillaji mumen garta hen ñande wonde so tawi nema no mbirumi ni yo ƴeew mana ganduɗa hoore maɗa yimɓe wawɓe maade kuɓeje saabu hande hay so wona kuɓeje jande ɗe terrasse uji kewɗi nene hande e nder Fouta so limama e nder temedere terrasse ko nayyi moƴƴi hen ko heddi ko foof moƴƴani saabu so tawi a maahi huɓere a wawa sakkade less to Allah e muɗum nguliki
so tawi ɗum ɗon kam ko c'est vrai ene woodi ko nguleki kono huɓere cinéma hene haani fewnede ha fewa taw ko neɗɗo ganduɗo ngal ɗon gandal ara janggo huɓere nde holno nde hucitirta e hendu holno cerdude mbatte hen hendu wawa nadde hen yimɓe ɓuuɓe taw wona tan ene udde so tawi ndungu ari kadi a wawa won toon ene wuli ene wijjaw so tawi ndungu ari kadi so toɓo ari kadi siya huɓere nde Allah e mayre wulde hay goto wawa wonde mayre so tawi noon neɗɗo mahata huɓere wawa wonde hen min kam cikkumi hay hebde leskiɗo murtoki walla mbaɗa feere ma ha suudu huuɗo keddoɗa e aadi men nde no ɓuuri saabu ɗeɗo kuuɓeji so wona mana tampere ala koɗe ɓeydani yimɓe par ce que mahiraka ɗe wona huɓere yaadani e diwan o ko mahiraka no foti marede ni ɗum noon bandiraɓe mbatte haqqille ko haalaɗo ko ɓeɗo yimɓe ɓe jiiɗon ɗon jooɗi ɓe kamɓe foof ɓe gondi hande mana koye sunare mawde moni foof ene yurmikini ko arɓe mana ganduɗa hoore maɗa wayde e arɓe Diene Aissé jooɗiɗo ene goya ɓeɗo sankiɓe e ganduɗa jarano sankade jaruno tigui ko darude football ɗum noon bandiraɓe eɗen mbiya mataw ko ɗo tan mbaweten hadde hen Amadou Aliou Sy no wirini koye ɗemgal makko deftumi ɗo komo omo waggi yimɓe ɓe yo mbat feere onon ɗanniyankoɓe mbatton haqqillaji e ko mbatton ko sabu ɗum ɗo ko bomare mawde nde ganduɗa wona tan nawel heeɓi ɗum wona mata heeɓi ɗum ko foti fof kala darɗo oɗo mana ganduɗa hoore maɗa film ma yi hen jurum ma yi hen tigui ko hunde nde ganduɗa vraiment ko hunde musde ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe en duwinimaɓe kamɓe sankoraɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe en duwinima nawel naɓe foof en duwinima Fouta naɓe foof e yidde kadi ko batten ɗo ko yo bandiraɓe mbattu hen haqqillaji mumen no feewi ko haala ko mbatta hen haqqillaji mumen no feewi sabu ko ɗum ɗon woni nafone meɗen no mbiromi début ni siɗen piilen mo ganduɗen wona galo ari tan yettoni yen ma huɓere en ganda o mahanno en ganda ma tan guitten dokkemo sa felliti resdude gurdam ma neɗɗo andu hol kanko yo jarani mana ganda hoore maɗa habbude paɗe ma ha tiiɗa jaadon pewnon kayitaji mbaɗon ko wiyete contrat taw koye juuɗe kaw koye yeeso laamu yon saaha ñande wonde so goɗɗum ari hen taw ene wawi wiyede ko oɗo hay sinno kam wona omo yoɓa kam ma yimɓe mbattemo haqqille wiye oɗo de Demba kanko mano huɓere wuuro tel nde siyi walla nde yani bandiraɓe jaafoɗon ene woni noon masuŋeɓe tigui wawɓe ɓe ganduɗa ko bonɓe bonni mana liggueyaji mumen ɗum noon Ndendoor TV salmini on jarni on to mbawɗon woni kadi téléphone nde ko Abbas Manal Abbas Dia Ndendoor TV wondude ballal Ibrahima Kane kattan leñol gorko mañam yeriyaɓe film o filani ɗum ko Amadou Aliou Sy gorko mo Daara Halayɓe to e RTS Matam on jarama bandiraɓe.